jam ñalle mon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe ɓe funnague hirnague sahale ɓaleri on calminama on jettama kadi on jarama on jurama to juɓɓudi e karallagal e yesso haalirde ko musidɗo mon Abdoulwahab Kane gorko mañumeriyaɓe taw ko ɗo e nder haalirde Agnam ɓamti Pulagu Agnam yoroyaɓe aljuma 7 lewru 11 ujunnaji 2024 sawto gonɗo ɗo fo ɗo e nder leydi Italie to jaam e jaleɗe e jangol goni eɗen ñaago jomiraɗo joom baɗe e bawɗe nde waɗante en jaam tawi ko jaam duumeɗo tedduɓe hettiɓe yewtere men hannde ko wasiya men faade e ɓesngu leydi Senegal ko fewti tigi tigi e ɗiɗo hennene wooteeji jogoɗi wadde ñande 17 lewru 11 ujunnaji 2024 e nder oɗo saaha joni koye ruuma jarribo wona kamɓe dawriyankoɓe goto kala gembima ha tiiɗi nana naati e nder leydi he ina waɗa galle galle wuro e wuro falde e falde diwan e diwan ina yiilo yimɓe gam hebde daaɗe bandiraɓe tedduɓe hettiɓe aroɓe yiilade daaɗe noon garda koye fayidagal ngal ɗon fayidagal noon yiileteɓene ina poti tawrede ina jogui ngal ɗon fayidagal so ɓurtani kam hana mankude ɗum noon ko jiɗɗen wiide batten hakkillaji e koye meɗen ndenen ɓesguji meɗen ndenen enɗemeje meɗen ndenen diine meɗen ndenen fina tawaji meɗen politique wasa bonnande en ko wawa en fewnande woto jaɓen politique ina bonnana en ko wawa en fewnande so tawi e nder politique en ɗam boni hen politique wawama ɗum fewnande ɗum noon batten hakkillaji e nder koye meɗen goto kala ina jogui mo yiɗi goto kala ina jogui no yiɗiri kamɓe ƴamoɓe so tawi ɓe gaari soɓe kalani en holko woni koɓe jiiɗi gollude koɓe jiiɗi waɗande en eɗen gandi ɓeɗo arɓe hande ko kamɓe garno hanki e hecci hanki holko ɓe kalno beele ɓe mbaɗi foof walla won koɓe mbaɗi hen walla ala koɓe mbaɗi hen o wade foof hakkude men e mabɓe kam koɗago wala ɗon nde wonno ko kamɓe koye men ɓe jeeya enenne koye mabɓe jeeɗen ko yoga e men tan jalti goni dawriyankoɓe garti kadi e enen heddiɓe ina darta daaɗe wadde noon wayrude julli galle bamum koto yejji ɗum no kirtotono ko jiɗɗon wiide batten hakkille e koye meɗen ndenen koddigal men koddigal e nder galle koddigal e nder leeɗe koddigal e nder wuro koddigal diwan e diwan koddigal leydi e hoore muɗum kono koddigal leƴƴi kadi kono koddigal kadi diineji ɗi ndenen ɗum ɗon moƴƴi mbasen ɗum bonnude sababude politique en jii kamɓe dawriyankoɓe goto e mabɓe foof so ƴetti konngol yennata goɗɗo haala e muɗum konnguɗi tiiɗɗi ɗi ganduɗa ɗiɗo henne konnguɗi sa heeɗima tan cikka ko noon woori tawa ala ko bonnitiri on so wona beele omo bonnana ɗum ko on naftotono ko o heɓa ɗum ɗon o watta e jeefa makko o heɓa ɗen ɗon daaɗe o naftoro so tawi ɓe kaldi koɓe kaldata ko haaɓe nanodiri walla ha goto e men foof nani koɓe kaali ko janggo e jaam jaaɓe tappodira kelle jiya haɓannoɓe hande janggo joddo e taballe tappodira kelle jiya haɓannoɓe cikka ɓeɗo kam so tawi jidiri tan jogori ko warodirde jiya oɗo wiya mi yante e kaari mi rokki kaari jungo ngam walluɗum tigui tigui ne joɗire jappere mi rokki kaari jungo beele ina daña doole toon to assemblée ayi nanodiral
nanɗon paamodiral nanɗon hakkunde mabɓe so tawi kamɓe ɓe nanodiri ɓe paamodiri enen noon to banggue meɗen tawi en kaɓino ha enɗam men boni holɗo paɗen tinnoɗen no moƴƴi tinnoɗen no moƴƴi tinɗen enen mawɓe tinɗen sukaɓe kadi mi arta seeɗa e sukaɓe woto jaaɓe hutorede oɗon mbare woto jaaɓe hutorede oɗon bonane so tawi a haɓanama sababude neɗɗo a gañima hen mbaltoyta ko hôpital sa gañi hen aɗa wawi waltoyde kaso beele so tawi ɗum ɗon heeɓima kartal makko ngal kartal ma ngal mo heɓ ɗum ala o heɓata wadde jingande neɗɗo ko weddana ɗum kartal wona weddodirede kaaƴe e fidirede labɓe ɗum so naati e politique koko boni hani ko rentede sukaɓe tinnoɗe woto bonne ko leydi jeeyi woto bonne ko leydi rendi nden to ɗe kadi miskineɓe ko ndinnan koye men ha dañi hen bitikaji mumen e taabi mumen dañi hen sutura mumen daro ɗon bonnon ha bona on gandano jomum heɓri waɗi takalta pilti muɗum ha wodi ko dañi subaka goto bonnon ha bona jomum rutto tigui tigui Allah e juuɗe ɓole ɗum kadi ko caɗele ndentoɗe on banggue onon sukaɓe wota jaaɓe bonnude hay hunde nde wonno bonnude nde ko hen bonirede arata ndentoɗe sukaɓe ndentoɗe kadi bonnude kadi ngaluji janani ummiɓe caggal leydi ina gari e nder leydi ina nanno Senegal ko leydi jaam jetti mbaɗi hen doole mumen gudditi bitikaji jogui magasin ji mbaɗi gueɗe kewɗe e nder leydi he garon tan bonnon tan ha bona jomumen kadi gandanɗa homa ɗen cekedele e nden habre e ngal ɗon basal ko saɗede mawde gandon koy kala ko bonnan ɗon koɗo e nder leydi he koɗo o ma dardu on nden ɗon bonande kono leydi makko ndi kadi ma dardu on nden bonande leydi makko ndi kadi ina wawi tigui tigui habtorade yimɓe moɗon wonɓe toon ɓe sa bonani Senegal najo e nder leydi Senegal najo gonɗo caggal leydi o mo wawi bonnanede sababude bonande bonnanɗa koɗo o ga jeeyaɗo ndi to leydi ndentoɗen on banggue sen mbi hoɓɓe yo jaltu firti ko enenne kala to janno ko yo en gartu mbatte hakkille e on ɗon banggue tinnoɗen so wiyama Senegal yowi ko leydi teddugal kelle poɓɓa kono so tawi Senegal wiyama Senegal de hande wadde toon hunde to banggue gollorgal ko danger mawɗo sa waɗi toon koko bonnete wadde Senegal hayti fewnede joguiɗo ngaalu e nder leydi Senegal kayne hulat wadde hen hunde wadde noon e laaɗe ɗe jokkat yahede ɗanle ɗe dewan lawol ɗe jokkat sababude ala ko wawi waɗede leydi he haydara saabu kala ko waɗa hen heewi ko bonnede ɗum noon ndentoɗen bonnude ko fewna ko so tawi en ɓeydani ɗum woto gusten hen haydara ndenoɗen hade wiyede leydi Senegal tan wiye wala hawla wala quwata leydi Senegal ko leydi bonnori leydi Senegal jiiɗa hoɓɓe leydi Senegal ko haɓateɓe e gueɗe baɗe ɗo ɗum noon ndentoɗen ɗum onon waɗo politique ɓe mbaɗe message faade sukaɓe ɓe mbasiyoɗon ɓe mbajoɗon ɓe cohluɗon ko yoɓe dokku on carte kono wotoɓe kaɓe wotoɓe mbarodire wotoɓe bonnu koɓe jeeya bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ko ɗo tan mbawanmi fawde feɗendu mi waynodiremo kadi ha lawol gongol inchallah en dokkodiri aadi ñande 17 jettuɗen goten sen gayni koten taw en kaɓani en dugdani en bonodirani ɗum noon kettoɗon ko haalirde Agnam ɓamti Fulago Agnam yereyaɓe ɗo e sawtugol e yeeso haalirde nde mbiyen ko musidɗo mon Abdoul Wahabou Kane gorko mo Agnam yereyaɓe e nder leydi Sénégal tedduɓe hettiɓe jettama jarama yo Allah rokku en ñallude e jaam.